Nawab Mamadou Ba Jobal Pular hande eɗen tawe ɗo e dande maayo Gallar joni noon eɗen tacci eɗen holto pemɗen woppu joni e yetteral hande o en tacciɗo e wuuro meɗen Gallar ƴengɗen koye tufde guurel Adama kamɓe mbiyata towngo e Tulewale tawa waddi hen ka ko ñalɗi pinal alay saago so tawi pulagu noddi dilloɓe e ɓamtare pulagu foof noto saabu mbiyata ko yo mettelde rew gujiɗo ɗum noon no Oumar Sow Donde wino ni hayso jeeya nder inde mum bone nder gamaji ɗum noon enen so tawi pulagu noddi tawi kadi ko fati e fina tawa alay saago garen notɗen hen kadi hakkude en mbiyata Mauritanie meɗen Sénégal mbiyata tan ko rewo e worgo saabu pulagu leñol gotol ɗemgal gotal pinal gotal diine gote hay ngoɗo maayo ko woto wonɓe tooɓe e wonɓe ga foof jarani wiide Mauritanie meɗen Sénégal saabu ɗe ko inde kese wayde mbiyata tan ko rewo e worgo kono kanum en jiidi yumma jiidi baaba pullo ko pullo saabu sa ƴeewi leñol kanum dari ko darde lekki lekki waɗi ko fobre waɗi ɗeƴi ɗaɗi ɗi gurni fobre nde wurni cati ɗe ɗum noon ɓe mbi so tawi catal jayima yo yetto Allah yetto fobre to jayi ɗo nde ko fulɓe ko leñol gotol ko kine gaccugol lekki noon so darima waɗat cate catal wurro banggue hirnangue ngal fayi hirnangue ngal wurro banggue sahal wayde ko noon tan fobre nde ko wotere ko pulago ɗemgal mumen pulaar Mali Mauritanie Sénégal maayo wona keerol ha hande to gonɗen ɗo koye leydi gotiri gonɗen koye leñol gotol jaheten deke wona eɗen guiwe leydi eɗen jeehe leydi ala ha joni koye galle goto ha joni koye pulagu jaheten ɗum noon so pulagu noddi pulagu nototo tan koye ɗum woni ɗo hande e nder guurel Adama towngo e Tulel tawi eɗen ɗo e dande maayo joni tacciɗen koyngal men dari to banggal worgo maayo hande min gari ɗo e Mauritanie noon e Sénégal no ceerno Jobbol wini maayo wona keerol kadi alhamdulillah min jetta Allah e nelaɗo jetta ceerno Jobbol Pular e sadi makko min jeeya koye almum